Jam hiire mon ɓiɓɓe fulɓe on calminama o ko Ramata Sow debbo mo Eran hande noon eɗen bismiɗo henne Miss Bergamo woni Faty Mamadou Ndiaye. Faty bisimilla ma calmina bandiraɓe fulɓe ɓe. Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe. Goto fof mi salmini ɗum inde mum e yettode muɗum. Min mbiyetemi ko Faty Ndiaye ko mbi Mamadou Ndiaye e Dieynaba Ndiaye mboɗo jeeya toon to wuuro meɗen wiye Seeɗa Basse région mo Matam communauté Donnabaji Siwol. Eyyi onon fof mi salminimon goto fof inde mum e yettode muɗum. Eyyi Faty ɗum noon waɗi fayida caggal nde calminɗa bandiraɓe ɓe. Hamin jiiɗi namdadema holmo gonduɗa ɗo e Italie taw ko an tan goto woni ɗo walla taw ko jinnaɓe ma gonduɗa ɗo? Min gommiɗo ɗo Italie ko min e jinnaɓam nenam e babam nan ɗo mawniraɓam e miñiraɓam ko minen foof gondi ɗo henna. Eyyi Faty Ndiaye mboɗo yiɗi namdadema mane garɗa ɗo e Italie so tawi ɓooyi walla ɓooyani? Ala ko garmi ɗo Italie ko ɓooyani noon foof. Ɓooyi ɓooyani eyyi. Eyyi ɗum noon waɗi fayida wadde garɗa ɗo somi faami garɗa ɗo tawa mawni seeɗa. Eyyi no garmi ɗo nde kam taw mi woni majeur garmi ɗo henne nde. Eyyi no wayi jangde ɗo en holno jiiruɗa leydi ndi Italie ene weeli walla ene metti? Eyyi leydi ndi moom nanɗo henne tan ene weeli parfois kadi aussi kadi mettat eyyi. So ɗum ɓenni kadi mboɗo yiɗi namdadema holno jangde ɗo wayi sene jiida e jangde Afrique walla ko jangde Afrique nde ɓuuri mettude walla ko jangde Europe ɓuuri mettude? Jangde Europe de e jangde Afrique bon wona gotum moom ene serti eyyi par ce que ɗo henna sa ari premier mois narani ɗemgal ngal a wawa wadde hen communication e yimɓeɓe a nayiyata bindi ɗi a nanata ɗemgal ngal hay goto a wawata haldude par ce que sa ari ɗo hen a kumisoto ɗum kadi ha zéro eyyi woni mawɗo hen e cukalel hen. Eyyi moƴƴi wadde firti somi faami tan mbiɗa ko jangde ɗo ene metti holko mettini jangde ɗo henne? Eyyi jangde no mettini no mbirumami ni tan par ce que sa ari ɗo henne surtout ma kadi ka mawɗo waɗi majeur comme no min ni premièrement mettaɗema kadi par ce que sa yi école so yimɓe kaali a famata a nanata hay sinno a yiiɗi namdade hunde kadi aussi a wawata haalde heddoro ko ma ƴeewa ɗon koreji ma taw ko nanoɓe Pulaar walla taw ko nanoɓe Wolof kalda e mumen après jomumen mbawa walludemi hen pour mbawa haalde italien mbawa firtandema kadi ɗemgal an mo nanata ngal. Eyyi Faty waɗi fayida bandiraɓe keɗirima noppi mumen tigui rigui wadde jangde ma e Italie firti ko musino no wayi joni a yawti ngollon lawol walla ha joni koye ngollon lawol gonɗa? Ala joni noon mi yawti ngollon lawol saabu mboɗo wawi haalde italien mboɗo wawi foof mboɗo wawi humtude hen hajuji am eyyi. Eyyi moƴƴi wadde waɗi fayida no fewi. Eyyi ɗum noon Faty mboɗo yiɗi namdadema holko serni jangde Europe e jangde Afrique? Jangde Europe e jangde Afrique ene serti saabu Sénégal a janggat guila e gonɗa primaire jaaha ha collège paya ha lycée ene serti saabu ɗo ene Europe sa janggui ɗo henne presque ko janggata ko sa mawni ko on ligguey woni mo mbatta henno presque ko janggata ko ligguey tan dal woni ɗon mais Afrique a janggat gandanɗa hoorema ha mbaɗoya bac puɗɗoɗa kadi wiide aɗa ƴeewa ligguey walla aɗa ƴeewa meccal gandanɗa hooremaɗa ngal poɗɗa rewde ngal donc ɗon ene serti min mboɗomi ɗo henna par ce que no garmi ɗo henne nde gonga mi nanani ɗemgal ngal mais mboɗo nani français o ko ɗum noon tagui bindi ɗi français wonde italiano ene ɗeefi nandude seeɗa ɗum noon kadi ene wallatno kam hen mi wawa haaldude yimɓeɓe hay sinno mi wawa mami wat gandanɗa hoorema certaine maniére pour ha yimɓeɓe ene paama ko jimmi haalde ko henna eyyi. Eyyi Faty ha joni tan eɗen jokka namdal ngal firti wadde somi faami haalama jangde ɗo henne ene tiiɗi ene muusi anne holno mbawirta wadde nawdude golle ɗe foof taw kadi ka janggowo sa arti kadi ka ballowo jinnaɓe ma holno ɗum no wayema? Eyyi ene muusi comme no mbirumami nane ni tan sabu min goni ɗo jinnaɓe amen donc somin jeehi école min garti minen min jogui ko needi fuutankoɓe ko toon min jibina ko toon min mawni toon min mbaɗi foof presque danaka vie amin o danaka dal par ce que toon min neehi donc somin garti somin tawi jinnaɓe amen ɓe ne liggo
après mi balla ɗumen après sa gayni joɓa hen waktuji ma wonno janggoyra noon tawr ko hiiri saɗa waɗa révisé leçon-ngaji ma e compétiji ma ɗi joguiɗa ɗi foof eyyi tawar ko hiiri hankkandi nden min mbaɗa révisé taw sa gayni tan hankkandi an kam ka lelit tan. eyyi waɗi fayida no fewi Faty min nani kadi bandiraɓe on kettima tigui rigui en jii jinnaɓe men hewɓe ɗo henna so gari tan so ɓiɓɓe mumen jangui seeɗa tan jaltinat ɗumen nawa ɗumen mbi ɗumen yo ƴeewoy golle an noon holko jiiɗa e ɗum ɗon? min kam ko jinnaɓe ɓe foof kaldanmi sooɓe gaddi ɗo henna sukaɓe mabɓe ɓe il faut ɓe gacca sukaɓe jangga hay sinno ko duuɓi 4 walla duuɓi 3 par ce que ɗo henna sa ari sa yeehi ha bindi ɗi a wawa haalde donc gueɗe ɗe hen haydara fewata eyyi par ce que joni saɗa yiilo ligguey ɓe namdoro gandanɗa hoorema henna CV ma foof ko yadata hen ko e no foti gandanɗa hoorema henna nanta ɗemgal ngal e saɗa yiiya bindi ɗi foof ɗum ɗon foof ɓe namdoto donc sa nanani ɗum ɗon ene adda probléme aji kewɗi eyyi ma janggu kam duuɓi ɗiɗɗi kam walla duuɓi 3 ɗi kam ha daña henna licence o puɗɗa kam huccande liggey o saabu jangde nde kam ene waɗi sens no fewi saabu sa yeera sa janggani a yeera bindi ɗi a wawata haalde a wawata wadde haydara eyyi kadi en jii enen foof so tawi wonande enen fulɓe kam so jangde debbo heewani juutde no fewi saabu so jangde debbo so janggui ha ɓooyi seeɗa tan so dañi woodi jiɗɗo ɗum tan so ari haalni jinnaɓe tan jinnaɓe kewi wiide jangde kam hattama resede an holno jiiruɗa ɗum ɗon? fawi tan koye kaldigal tan so tawi kam gorko ne yinma o yiɗat an ko jiɗɗa o eyyi saabu ɗo henna a yiyat en même temps henna jomum to ko desaɗo en même temps ne liggo eyyi taw liggoto henna gandanɗa hoorema henna ko ottore jomum ko toon ñallata artat ɗo henna tawr ko hiiri saabu aɗa wawi wonde dewgal aɗa liggo donc aɗa wawi wonde dewgal en même temps henna aɗa jangga eyyi saabu sa woni dewgal joni aɗa liggo bonnananima haydara donc sa woni henna dewgal kadi même temps hayre aɗa jangga ɗum kadi bonnantama jangguɗe en foof so tawi ko debbo walla ko gorko ma walliden kamɓe ɗiɗi ɓe foof eyyi saabu so tawi ko debbo janggi mo wallit gorko gueɗe kewɗe so tawi kadi ko gorko woni jangguɗo debbo kadi aussi janggani mo wallit debbo kadi gueɗe kewɗe. eyyi ɗum noon bandiraɓe yewtere nde waɗi fayida no fewi eyyi Faty holko mbasoytoɗa sukaɓe wonɓe ɗo e Italie mi salmini bandiraɓe ɓe foof. Mbasintomi tan ko sukaɓe wonɓe ɗo henna Italie yooɓe tinno e koye mabɓe ɓe gartira kadi aussi haqqillaji e koye mabɓe ɓe ganda ɗo henna kadi koye jinna mabɓe ɓe gondi eyyi ɓe ndeno kadi aussi kadi gueɗe kewɗe ɗum ɗon tan woni ko mbasiyto e mabɓe ko. ɗum noon sukaɓe Italie naɓe on calminama onon foof kalto ɓiɗɗo pullo wawi wonde biyo mbimami salminama o ko Ramata Sow debbo mo Eron ha lawol gongol kadi so Allah jaaɓi.